Assalamu alaikum ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam ko adi fof on calminama. Bon min woni holon min woni Baaba Galé gay ñande Madina Njaaj nokku Hamdu Allaji Demba Hawa Njaaj. Bon turub jeewo ko neɗɗagal jimi ɗon kadi jimi ɗon ko gorko pullo mo ganduɗa tawi darani tan ko pulago woni ho yeroso. Jime makko ko yidde ɗemgal makko, jime makko ko yidde leñol makko, kanko fof e wonde juddu jeeri tawme ɓernde nde woni hen ko yidde pulago, yidde ɓamtude pulago wona hunde wemde noon kono omon nangi o woppani mboɗo ñaagui had fulɓe yo gar hen. Bon ko puusi kam wonde ménagère groupe mi liggodiri e artiste aji kewɗi kono mboɗo andi hono yeroso ala par ce que woni ko mbimi joni ko mi taw ɓernde nde ko leñol ngol woni hen, ɓernde nde ko ɗemgal ngal nde tawno omo andi ko ɗemgal wallata leñol wallitta leñol, so ngal wuuri leñol ngol wuurat, so ngal maayi leñol ngol maayat. Donc oɗo yerso ko o jeeyi sababu hande ɓurmi hande nangude musique. Mi yeehi ha découragé mes musique par ce que mi ɓooyi hen kono nde jiidirmi e yero nden pellinmi nangude e musique culture pular. Bon troupe o caggal koto banggue troupe o namdiɗami to banggue troupe o mi yiyani hen caɗele nde tawno gardiɗo troupe o no tawmi omo lelniri gueɗe troupe o pour troupe tourne e Fouta ko ni tan foti waade. So troupe wayani e Fouta ɓoyata ɗum ko mbus beɗotoɗo wonata nde tawno condition ngaji ɗi fof omo fawi ɗum ɗo leeri nañ taw hay caɗele goote a arata e wuuro ha dañja e caɗele e joom programme par ce que artiste aji kewɗi gonino e Fouta jiiya rewɓe worɓe ne mbalda jiiya donka famde dal mbete ko artiste aji goni ɗo walla ko amateur uji walla ko yeeɓoɓe. Sa ari noon a yi groupe jeewo ma andu nalankagal ko ni foti waade pour moƴƴe. Sa yi groupe jeewo sa noddi kam téléphone mi wima cuuɗi nayyi cikkata ko aduna arata taw wona aduna arata ko condition ngaji ɗimin lelni ɗi yerol lelni e groupe mo woni holɗin rewɓe yo dañ suudu mabɓe banggue ɓe gona banggue mabɓe, worɓeɓe yoɓe gon banggue mabɓe, hay worɓeɓe kadi ko wawɓe wondude ɓe gondata nde tawno fof ko caɗele ɗe ganduɗa gonɗe e groupe poɗɗe lijjitede poɗɗe haalede. Donc noon ɗum saabi ɓurmi horsinde kala ko yero addanimi mi jaggat. Eyyi to banggue jillu ngu ne weeli ha maayi nde tawno Fuutankoɓe koɓe tedduɓe koɓe wawɓe koɗo koɓe yiɗɓe koɗo liggey mabɓe foof ko yo ɗemgal pular yaar yeeso. Bon joni noon aɗa andi puɗɗiɗen ko temme subalɓe ha ɗo ɗo gonɗen mboɗo sikki ko teddugal tan jiiɗen temmeyi ha ɗo gonɗen ko tara o denduɗi a yi hanki jaɓɓugal ngal ɓe mbaɗi ngal ko hunde nde ganduɗa ɓe gaddi cosaan ɓe gaddi fof kala ko pullo ene weltoro walla kene farnoro ɗum ɓe mbanni ɗum yeroso hanki te gasani taw guure ɗe ne mbayno leydi ko sohli yero ara e wuuro mum ko ne heewi gasta fof wawa yaadede kono ma dañ hen ko jaaɗen. Bon to banggue Fuul TV ɗum ko fulɓe mbaɗana sa nani Fuul tan ko fulɓe nde tawno fulɓe ko fullaɓe lamɗam Fuul TV ne saafi lamɗam ko yero nannat toon ko fof ko fulɓe jeeyi kadi ko gueɗe baɗɗe fayida goni toon. ñaaguimi Allah tan ko yo leñol ngol addu doole mum adda ballal mum to banggue seeremɓe ɓe ñaaga ko dowuji mabɓe mbete yero ko waɗata ko ene yaara yeeso nde tawno so yaari yeeso tan ko nafoore leñol ngol. Bon gueɗel gonguel nguel to banggue amateur uji joomen jawɗelen ɓe yoɓe mbaɗ hen juuɗe mabɓe yoɓe mbaɗ hen juuɗe mabɓe pour leñol ngol daña hunde caggal yero koye nde o ari tan ko nden théâtre pular dañi doole ko nden série ji pular dañi fawade e condition ngaji leerɗi wadde enen kay fulɓe en gandi holto paaɗen oɗo yero en puusantumo ko waɗata ko ballenmo kala noon joom doole leñol min ñaaguima ballal ma kala ceerno min ñaaguima ko duwaw. Bon alhamdulillahi rabbil alamina ha joni
to bangi Fuul TV ɓe puɗɗi yebde ton ko koɗo bewɗo ɓe jeeɓi 17 épisode gasi gasani bon gasani ne waɗi deuxiéme saison ma aroy kono ɗo tolniɗen ɗo jogori nadde hen ko série biyeteɗo dewgal hakkude village e faama dewgal noon sen mbi ɗum tan en mbi fof nde tawno dewgal woni fof wadde fulɓe mbatte toon hakkillaji mon paamon ko yero waɗi ɗon ko e bange série ko windi hen ko miiji hen ko paamon dewgal ene jogii no foti lelorade nde tawno dewgal wona wutte welma ɓornoɗa welma ɓoora to bange gorko kadi mon paam holno gorko foti jogorade joom suudu mum mon paam holno debbo foti wonirde e nder galle holno foti wonirde e nder suudu mum wadde bandiraɓe fulɓe mbaɗe abonné e Fuul TV pour paam kadi haɗani ɗon koko Wular Diaw mi wimon Fuul TV ko fulɓe fullaɓe lamɗam jeeyi te Fuul TV kadi ne safi lamɗam saabu ko yero waɗat toon ko hunde wulde Diaw donc bandiraɓe mbatte hen hakkillaji mon bon ko jinmi haalde tawa namnaki tan ha joni koko faate leñol ngol mboɗo ñaagui ɓe gadda ballal mabɓe ko faate Fuul TV sa wi Fuul TV a wi yero sa wi yero a wi leñol ngol caggal yero ko leñol ngol gollanto ko leñol ngol waɗi muɗo en ji yero o ƴettat doole makko o yaha o waɗoya émission ngaji wolof walla série ji wolof o daña toon mbuuɗu o ɗawa galle makko o adda o sooda caméra ji makko o sooda fof makko o luwa galleji ɗi ganduɗa ɗe film foti tournede o waɗa hen firti doole lingu ko ndiyam ñaaguimi leñol ngol noon joomen doolen joomen jawɗel en jogiiɓe doole wawde wallude leñol ngol seɓe pari wallude leñol ngol yoɓe ngar ɓe balla leñol ngol sa walli yero so balluɗa ko leñol ngol ɗum tan ñaaguimi fulɓe.